Jamaje mi hofni on gimol do mi yofi dum ha Yola Play amma audio man wala video audio man wala video ngam dum mi wadi jamaje do billa hala gimol man wane be do billa hala gimol man be do nasta imo ka be viam ko audio man mi wata ha Yola Play himbe sodar be vi wala problem nane ma dalila mon mi do wada to hande mi wati gimol man der Yola Play to dum mari haje audio man on tan anas a foti a soda carte anas tanan dum mari haje da lamba do a follow hatton ha WhatsApp a vinda na goddo secretary am ha WhatsApp 6862 74 58 amma dum audio on video min timminai on andi kugal video sadi audio on